Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama kadi on juurama. En garti kadi hande kadi e yewtere men hande. Yewtere men faati ko e siftindema an jangowo. Jangowo hoto won keñiɗo. Jangowo hoto won keppuɗo. Jangowo hoto won kaaɓowo. Jangowo yo won teskotoɗo ko jangata. Kala ko janguɗa ɓennirma, sa yiti ko wayi noon andu ko gotum. Ne wayno misal mo mbaɗantumami, sa yitan nagge a hollama ɗum ɗo woni nagge, kalɗo jaaɗa jiiɗa ko wayi noon tan a namdama ko woni ɗo mbiya nagge. A hawre ullundu a anda ko woni ullundu, mbiyeɗa ko ɗum ɗo woni ullundu gasi, kalɗo jaaɗa jiiɗa ko wayi noon mbiya ullundu. ɗum ɗo ko woni wiye neɗɗo. Kala ko wayi noon ko neɗɗo wiyete. ɗum ɗo ko debbo. Kala ko wayi noon ko debbo. ɗum ko gorko. Kala ko wayi noon ko gorko. ɗum ko suka. Kala ko wayi noon ko suka. ɗum ko mawɗo. ɗum ko nayejo. ɗum ko mbaadiji ɗi gandirta hunde. Anne alkulɗe ko noon mbayi. Ganda ngal ɗo alkulal ene wiye a. Ganda alkulal ngal ɗo ne wiye e. Ene wiye angal wiye. No ngal wiyete a. No mbiyetɗa an? Mbeɗa wiye kaari. Gasi. En keɓi ɓinguel. En ginnire ngel kaari. Anne alkulal ngal ɗo wiyete ko a. Gasi. Kala ko wayno maggal ko a tan. A hollama so mawɗo so tokoso. ɗum gasi. E, I, U, O gasi. Hankadi kala ko wayi noon ɗum wonanima windande, raɓɓere, addode ko yaaji. No wayno nange nge ko nge woote, kono so nge yalti ange jalbina ko heewi. Anne sa wawi a goto o, a wawi e goto o, a wawi I goto o, a wawi O goto o, a wawi U goto o, hankadi kala ko wayi noon fofof naati ɗon. A andi a poɗɗo, a andi I e poɗɗo, a andi I poɗɗo, a andi O poɗɗo, a andi U poɗɗo, hankadi a foftima. Kala ko wayi noon hankadi naati nder ɗon. A andi ba, a andi ɓa, a andi ca, a andi da, ha yettima less. Hankadi ɗon tan nde famɗi heewani. So a jippini gila dow ha less, keɓata ko alkude 32 ari ardi. Defte ɗe e heewde ko ɗo bindi. Jangoɓe e heewde ɗo jangata. ɗo ɗon cippirta mbawa ganda no windirte, ganda no jangirte. Holno wayata? ƴettata ko kuɗol ma, aɗa ekkito bindol, mbasa am, aɗa windira, aɗa winda, aɗa momta. ƴewata ko kerema, ƴeewa tableau ma, binda momta, binda momta. Ha ganda jungo ngo regima seeɗa, ƴetta noon kuɗol ma, gadda karne ma, aɗa winda ha jungo ma yooɗa. Ko ni jangde jangirte. Hande ko ɗum ɗum woni kadi toɓɓere haala men. O saha noon jeena kadi jangoyen. An jangowo ƴettu kuɗol ma e karne ma, ngara gabboɗa en, ngara jangoyen. Hankadi e mbaɗi ekkonde haala, ngara noon bindoyen. So windama
gite ma ɗe kuccita e bindi he teskuye ma yaada heen nanɗe ma keɗo kaalowo so haali nana ko haali etoɗa wadde ko wima ko holɗum wañƴitade e janngoyde e wawoyde so ɓooyi ande gonta jannginowo gonta bindowo ay minen de ko ɗo min ndewi min gandano a min gandano e min gandano i min gandano o min gandano u holno min mbaɗi min janngu tan ala jeeɗe jangde hay goto wona suka wona mawɗo wona debbo wona gorko janngu tan mbawa a janngani no wawata ko ma tan jannga nde mbawa janngu tan mbawa a jannga tan mbawa ɗum noon eɗen janngoya mbeɗe mbawen o ko musidɗo moon giɗo mon almudo mon nder e boowal yayali ko Sénégal kala noon ko majjuroyma e jangɗele maɗa aɗa wawi noddude en e 00 221 117 906 81 mbaɗa yaya mbaɗa li on saaha ma yi WhatsApp men o ko sagguma ko ga taggiroɗa a saggani alhamdulillah rabbil alamina o ko musidɗo moon giɗo mon almudo mon nder e boowal yaya li kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina naatiren jangde pokkiren payan alluwal